Jam Geno waali fini weete men. Ñande mawnde 6 Mbooy 2026, ina hawri e 17 koorka 1447 fergo. Konnguɗi daɓɓi. Hay so mi wonaa doloke, mi ɓurii cakkal. Hollude neɗɗo wonde a ɓurii ɗo fonndat ma ɗo. Hay so omo yaw ma, yo anndu aan kam a ɓurnii hoore ma ɗo sikkat ma ɗo. Duɗal Pulaar Mufti Diop. Holko ngoyata? Holto woy ɓinngel am? Mi woyat ngam mi woyni neenam. Haalanam ko ngoyata, Sammbam. Ngoyatmi ko mi anndinaaka hooram. Ngondumi ko mi majjinaama goongam. Muusumi ko leñol am haɗaama hoore mum. Wirnaama, heedaama e daartol mum. Neɗɗo ɓaleejo hiitoraama e nguru mum. Anndaani ko bonni askitine e mbaadi mum. Ma anndi fennaani ko ustata neɗɗaagu mum. Wooyam e yawaare e muusu mum. Semmbini ɗum ko ɓaleejo goobotooɗo nguru mum e jedduɗo dental ɓaleeɓe e renndo mum. Ndaw ko woyniiɗo neɗɗo woyata hettataake e mum. Cheikh Oumar. Dillami ko. Kala ko aɗa nana yiiru gite maaɗa so a ronkaani. Ko ɗum waɗi mi yiɗde yoyde ko lollini Europe mi aamaani. Fajiri ene feera e duunde Siisel mbeɗa teera. E niɓɓel subaka mbeɗa sooynoo kala huunde ene lewni mbeɗa laara. Nanmi huundeeji ene ndiira. E nder saare mawnde ɗe jamɗe no barooɗe ene ŋuura. Ɓanndam fof heddii ene ñiira. Mbiimi e ɓerndam hannde haa hiira. Ndeke koye Palermo paami naatirde Europe mbeɗa laara. Mbeɗa tiindii Farayse leydi porotooɓe yarooɓe haa ɗaara. Min mbaali hulɓe e Kataña tuddunde mafia. Mbeɗa ñuumodoo e Usel Sow. O wi mi deƴƴi, mbeɗa ma en coow. Ko ɗo puɗɗiimi yiide aadaaji kaawniiɗi kulɓiniiɗi. Njiimi yimɓe ɓooriiɓe e powle ɓuftotooɓe com heddiiɓe e naange saaɗniiɓe. Mo cooniɗaa fof ene sooyɗa no waandu ene rewni rawaandu. Ene heñoo no joom tiiɗɗo haaju tawa alaa fof ɗo jogii haaju. Ndaw ɗo yimatee, amatee, yinatee, sanngara yaratee. Ɗo rewɓe e worɓe ndenndata e laabi alaa mo suuɗetee. Ɗo rewɓe fijooɓe, ɓooriiɓe, dariiɓe e yoɓooɓe sabbiiɓe. Ɗo debbo e debbo, gorko e gorko, dawaaɗi yimɓe ndesondirta. Ɗo neɗɗo woppidaa e ndimiyankaagu timmungu e kala no yiiru so wonaa lowru. Mi hulii ɓe ɗi kulɓiniiɗi aadaaji, kono mi yooɗaama e pinal e mbaylaaji mantiiɗe. Nde njiimi ɗe mahanteeje toowɗe keblaaɗe jooɗnaaɗe, so mi hulaani mi siforoo ɗe, mi siforte aljannaaje, gese cinkaaɗe, cuɗaaɗe, jooɗnaaɗe, gese kullaaɗe, poofteteeɗe, ɓerɗe peernooje, e sawndooji ɗi laabi berkaaɗi, jooɗnaaɗi, laabi laɓɓinaaɗi, deenaaɗi, innaaɗi, ɗo jamɗe njeeyata, kaalis kelata, nduttata, ɗo jamɗe ngulnata weeyo, ɓuuɓnata no njiɗirɗaa, ɗo duule mbaawnetee toɓa ñaagetaake, to duwaawu e yarnaango ciccortaake, huutortaake, ɗo deegooje corata e kaaƴe dulaaɗe, durbaaɗe, pooynaaɗe, ɗo laaɗe njahata nder leydi e laabi ɗi asi ɗum ɗumen taaniraaɓe, yahɓe ɗo haanaani, huutoraaɓe, waraaɓe, golwole jarani fellinaaɓe e daartol men ngol fulɓe en ngona e ɗum. Europenaaɓe, Europenaaɓe heewɓe njuɓɓude e yeewtere ñuumotooɓe ɓe lorlataa wondaaɓe, jiimɓe e defte e jaayndeeji ɓe njiimtataa, addondirooɓe e ganndal no durooɓe ɓe kaastataa, ɗo añɓe nannduɓe e yiɗɓe so a ƴeewtindaaki a anndataa. Ko ndi njuɓɓude e mbaylaandi woodi anndaa. Gila Palermo haa Nice ko kayri tan anndaa. Gila Rome haa Paris kala huunde koko winndaa. Kala ko naamndiɗaa ko ɓenni ene anndaa. Hay daartol men ene deftorɗi maɓɓe ene reenaa. Alaa mo ɓe njaɓɓi so wonaa jogiiɗo baawɗo. Ko e laabi e peeruɗe waalata kala baasɗo mo wonaa jogiiɗo. So a yii jogiiɗo, cikka alaa gonɗo ɗo ɓittiiɗo. So a yii baasɗo, njikka alaa gonɗo ɗo ɓittitiiɗo. Ndaw ƴeɓooɓe e paɗe toowɗe koye mumen taktiiɓe, e dariiɓe e laabi yelotooɓe pittaali men woƴaaɓe, ko njiimi e ɓamtaare e kaawis ko haalotaako. Europenaaɓe ngolliiɓe, Afriknaaɓe ngolloɗen deƴƴataako. Fuutankooɓe, Fuutankooɓe ganndal yettinii yimɓe ɗo tampataa. Njanngen, ngollen, njaggen ganndal e pinal mbayloɗen. Mbaylaali wontii no Allah dewateeɗo to fuuyen. Mo fuuni ɗum fof ɗaayat ko ɗum lorli en. Kiren leƴƴi winndere e ɓamtaare ɓamtoɗen, ndeentoɗen kala fuuntooɓe en, ngennduɗen nantoɗen Cheikh Oumar.